bandiraɓe mo kala mon salminama inde mun e yettode mun no gonɗon eno gonirɗen en jetti jomiraɗo joom baɗe bawɗe newnanɗo men ha garɗen ɗo hande e warango TV e waddude bandiraɓe ko ardi fo julmo wuuri oɗon jarlo oɗon jaafo kadi kala ko rewa Allah jaaɓe ko tata yaafe e ɗo yarete waɗi ɓe ganduɗa ene tawano nduɗo lewru rawane hikka Allah waɗi ɓe tawa ala ko ɓe mbaɗi Allah Allah ittiɓe ɗo mataw moni kala fadi ko ñalawma mum waddi en dunimaɓe ɓen ɓe ganduɗa Allah itti ɗumen ɗo Allah waɗa ɓe yurmede muɗum enen ɓe heddiɓe ga henna Allah waɗa men e ndenka mum danda en e kala ko ganduɗa en cuusa walla kala ko ganduɗa en mbawa falnat ɗum koye men ko wona ɗum eɗen gandi e oɗo saaha gonaɗo dande ko wotere wondu ko woturu ko holɗum e oɗo saaha wona koye rafi cattuɗo rafi biyeteɗo coronavirus jarani keɗen mbaɗa hen commentaire en jii revanche mo waɗata e leyɗele ɗe ganduɗa ko leyɗele kewɗe doole en jii ko waɗata to banggue ngaalu hande ɗo yarete kala leydi cikkannodi ko kañum waɗi contrôlé monde o kala leydi cikkannodi so asaman o jogori samde so weeɗi junggo mum ene wawi tambade ɗum firti hande kam hay goto ala ko wawi ko Allah tan wawi waddi ko ardi foof duttoɗen e jomiraɗo joom baɗe bawɗe ko ardi foof kala ko kewi ganden ko jomiraɗo waɗi ɗum kadi koye makko tan mbawɗen ruttade kadi kanko tan wawi safrude saabu soko tawino wonno ko won ngaaluji won mboɗo sikki ko wayno dowlaji dentuɗi diwan Amérique mboɗo sikki ko wayno France ko wayno Italie ko wayno Brésil e leyɗele goɗɗe ɗe gonaɗen e Afrique ko wayno Afrique du Sud e leyɗele goɗɗe ɗe gonaɗen soko tawino ko won ngaaluji mboɗo sikki rafi o ɓennata ga henna ko heddi noon mo kala e men ko adi foof yo rutto e Allah rumtade Allah kam wona lawol ha ko neɗɗo ene wiye yo rutto e Allah monen men kala yo gonɗin ɗum ɗo ko Allah addi ko Allah kadi woni guittowo kono noon ɓe ganduɗa ko kañumen janggoyno ko faati e cellal woni docteur eɓe wonko ɓe kaali caggal ɓe mbi rafi o ko gueɗel gotel woni ko wawi ɗum hajade woni yimɓeɓe mbasa raɓodirde addanta yimɓe wasde raɓodirde noon ko rentodirde e rokkodirde juuɗe rentodirde e jettodirgol won jettodirgol rentodirde e won dente ɗum noon neɗɗo soko tawi a woni mawɗo a woni kaqilinɗo kala ko ganduɗa ko ɗum ɗo woni ko wawi dandudema danda ɓesgu ma danda enɗam ma danda hoddiɓe ma aɗa foti wawde heddade hen ɗo yarete hay sinno Sénégal eɗen mbawi wiide rafi o waɗani ɗo revanche hono no waɗiri France walla no waɗiri Brésil waɗani ɗo ajandeji ɗin ko gonga hay sinno ko fitandu wotru ene heewi kono kam ko wiyete ujunnaji walla temedde enen kam Allah dandi ene ɗum kadi yo Allah hanan en ɗo en ene wiye yaha garta hakkude diwanuji ɗi hakkude laabi ɗi hakkude galleji ɗi ene ɓeyda musiba kono ɗo yarete kala Sénégal najo ɗo wonno ene foti wawde soppinade ko addinimi wiide noon so tawi wiyama école ene uddita le 2 juin e hol mbaadi ndi école o jogori udditirde so wiyama yo waɗe école aji ɗi ma waɗe kala ko foti yaadude hen ma waɗe thermoflash uji thermoflash holko nafata e Fouta ɗi ganduɗa soko tawi waɗaka e glaciére ɓumna wawa huɓɓude kadi thermoflash hay hunde ala ko wawi nafde il faut yimɓeɓe kalda gonga température o thermoflash haydara ala ko nafata hen kadi ko wona ɗum so laamu ngu wi wonde ma waɗ yimɓeɓe jogo masque uji bandiraɗo ƴeewe cuholel walla taw ko neɗɗo mo ganduɗa wona kattanɗo so wiyama yo haɓɓu masque fodde wonde heure uji 5 heure uji 6
yo wondi hen bandiraɓe holto faya yimɓe yo kaldu gonga so wiyama école o yo uddite holko saabi école o ne uddite hay hunde so wona wadde sauvé won école aji français won école aji privé nena e nder leydi sénégal feere fo no waɗira alay sago ma hitande nde waɗe validé beele kamɓene ko maɓɓe ko ene waɗe validé kono so wonano ɗum min hay goto yiyani hol fof ko saabi hol fof ko woni dalilu ha ko eɗen guddira école aji ɗi le 2 on jii ndi wiya jangguinoɓeɓe e élève aji gartunoɗi ɗi yo code on jii ko kewi terminus liberté 6 oɗon gandi way kono takosan darga beele ɗon daɓodiral wawa wonde ɗon ene waɗno diwunuji ɗi ganduɗa ha ɗo yarete hay ka goto suwa yiyede toon kono à partir de hande o moni kala yo soppino laamu ngu won darde nde foti darade laamu ngu wonko foti wonde priorité muɗum ko wona wiide école o yo uddite so tawi en kaldat gonga bandiraɓe école yo uddite ko France udditi alay sago enen ma guddiren seɗen beela seɗen metta ko ma gudditen kono won ni ko ɓurno ɗum jojjude bandiraɓe guila wiya aide alimentaire guila wiya fodde wonde lebbi ɗiɗi miskineɓe nene petto oroji jahani concert aji mbaɗaɗi événement hay événement goto waɗani hay activité goto kala ko woni activité mo ganduɗa ene addana yimɓeɓe wurde fof ko darti laamu ngu ene fonno wawde darade lan e yidde heɓɓitade population taw wona wiide guddirgol école taw hay hunde ala ko soomi hen so wona sababude France udditi école mum alay saago enenne ma guddiren école men on jii ñanden e discours Sékou Oumar Anne kañum woni ko ministre de l' enseignement supérieur omo waɗi masque makko o haali 5 minutes finalement o itti o wi o waɗi étouffé o itti o waɗi étouffé joni noon sukaɓeɓe weeli metti yooɓe kaɓɓu masque uji mabɓe élevage ɗi weeli metti yo kaɓɓu masque uji munen jangguinoɓeɓe weeli metti yo kaɓɓu masque uji munen ardiɓe yooɓe gartir hakkillaji mabɓe ɓe ganda ɓe gardi ko yimɓe te mone mabɓe kala yo andu ko halfina ko a yawta siraɗi a ñawda kecce goɗɗe eɓe mbiyata nanaɓe mbiya min mbaɗi télé école walla yimɓeɓe yo janggu e plateforme taw ko e réseaux sociaux kala joguiɗo connexion mamma talla ne andi omo andi kellol omo andi bagasi omo andi wennode omo andi tetinguel omo andi ɗeɗo guure ene waɗi guure ɗe ganduɗa ha ɗo ɗo yarete courant ngala courant ɓen holde keɓata internet bandiraɓe fodde men so tawi en gardinama ƴeewen ko ganduɗa ko ɗum ɗo woni ko nafata rendo ngo oɗo rafide ari kala ɓiɗɗo sénégal najo joguiɗo hunde waɗi hen doole muɗum fodde wonde 1000 milliards yaltinama kono hande moni kala nanta kene wiya o 1000 milliards jaltuɗo holɗo naati holto woni e yimɓe fof ne gandi cakanaji mbaɗaɗe hen ɗe yimɓe fof ne gandi détournement ji mbaɗaɗe hen ɗi yimɓe fof ne gandi désordre mbaɗaɗe hen o kono noon kala ko tongu dasi artirta koye koyɗe jomum hay goto e moon yawta siraɗi taw ñawdani e yimɓeɓe ko halfinano ko so tawi mana wonko bonni hen président de la république hande ɗo woni ɗo sona wadde tatone sona membade cikkumi ala ko wondi neɗɗo noon wondiranno e conseil ji par ce que ala conseil ji moƴƴi voilà il n'a pas waddi enen ɓeɓe ganduɗa wiyeteɓe ko miskineɓe enen ɓeɓe ganduɗa woni wiyeteɓe ko enen goni famarɓe doole ganden so rafiji ɗi gari so musiba ari ko enen jogori rondade ɗum waddi kala mo ganduɗa ɓiye sellani
sa andi so yehi école wontantuma ko musiba wontantum ko goɗɗum ɓam responsabilité ma ha timma ɓam responsabilité ma ha timma gande ɗo yarete yimɓe fof goni koye kaya mbeya so tawi tan paɗɗen ko ha nguɗo laamu hangu danda en so renaki enen foof jogorɗen ko yaade lakara to baynortomi ɗo gayniranmi wonko kewi ɗeɗo balɗe caay sayagal arani ɗum dow yo neɗɗo hawre ladial fota wirnede yimɓe daro mbiya oɗo ko wari ɗum ko coronavirus wirnetake e bammule soko tawi ko gonga ha joni faiblesse laamu ngu ene feeña so wona faiblesse laamu ngu hol fo ɗo neɗɗo jogui droit wiide oɗo maayi koye coronavirus wirnetake e bammule neɗɗo yaa jeeyi e nokku jibineɗa hen mawna hen maaya hen wiya wirnetake e bammule donc firti ha ɗo yarete enen en ngala lamɓe en ngala lamɓe en ngala ko wiyete ko lamɗo en ngala jogui tan ko yimɓe ɓe ganduɗa ko nene jooɗi tan e won nokkuji so lewru maayi ene keeɓa kaalisaji miskineɓe ene ñaama tout restement ko yalti ɗo henne ko wiyeede wonde gardinoɗo économique et social et environnemental yo waɗane décret kala lewru heɓa million ngaji 4 pawɗi heɓa oto heɓa garde corps bandiraɓe one on kay heeɓino avantage sata nde woni gardino de avantage fof heeɓino hay so neɗɗo gollanani leydi kadi alay saago ma kalis leydi ndi itte ene rokke kalis miskine ɓe itte ene rokke kono ndi wiye ndi leydi yo ɓamto wiye afrique yo ɓamto wiye afrique yo ɓamto ko ɓiɓɓe afrique naaɓe duttoto ene gonti sukuñaɓe ene ñaama ngaluji ɓiɓɓe afrique ene ñaama ƴiƴimeje miskineɓe wiye afrique yo ɓamto kala mo jiiɗa callalal nene waɗa e kine muɗum bandiraɓe haala ka heewi ɗo min mbaynorto moon e warango tv so waɗi gantiɗe haala he min ñaguima yaafuya so langguere mawde wari nokkuɗo wona ɗum joli wona ɗum jomum yilno hen min ñagui moon yaafuya ha lawol gongol on jarama